cukup. Inna wa tu'lubu al-mu'minu wa lihqa wa mutina al-mu'l-garaba Amas na'idun wa lihqa wa lihqa tatlisu Mawta ading la ginan anhu La ginan anhu wa tu'lubu kamu Sufyanu man, be walidu man, be Muhammad man Be amru aliyin kawakani wa dalis tatlisan syadid dan wa Ha Bukhari wa amma kone akawani Yuti be hajim Tatlisu man hu Waktu kala ni boleh tak lisu kuma be man heftan sudah tahu. Dan pun afulah tu pun boleh amat be. Napa irung tak lisu di beto? Ini kan pengurus jin mukman doa Allah boleh kan? Bukhari bab zikri syirar il mauta. Enon lo jangan syirar itu muzabu kumko. Wa arazir mauta kum muzabu kum. Les beha jumbedon les beha hefer begonon den les beha to obi muwala gobrojo o mari no o teira o salite o goha o mai amma ayi hadiso me le hauti bolon fa hadiso ko ka fura to ta dai bol sai mun ta bol kam ma o hawo wel man nikaw man taraka nikaha fa laysa minni hadiso man do sembe di ngola to amma ngono be hoy ngol be hawti ngol be ngol o man ko se on wi dita na el kadi shirarukum uzabukum wa razilum mautakum uzabukum o kan nungo woni me dara jama gol o ka bo on kan Ibe jangi bolwa to handu be ti yopana aiza ha safuji do nane to alari dum be walaro e man choro amma jotta alhamdulillah e ga tafsir be handi se ku gite patto ayi ni handi gite do le wo di toy de mati wa to kolle be alaya wo di Bukhari hadasana Amr ibn Hafsin Abu Muhafsin yati amin wa tu Umar ibn Hafsin yati amin hadathana abi wa ibba bana Abu Hafsin yati amin hadathana Amash wa Amash yati amin Amash ni hadathani Amr ibn Murra yati am Amr ibn Murra li ujati hadithi wallo an Sa'id ibn Jubair ibn Abbas وجاب حديث ابو حسين بن جبير وتو المفسر كلامي ما بيني وتو حجاجي ادي لي وتو جن ما بدو تيني ها ورتي ديدو كناغي تيمتا كفات بنا سيد بن جبير لو نتاي warti dudaru manfur wakati man bana mako lutai hajaj bingel bodde yel botel tanu mari sayidu man hajaj dulla ni mubilla ni mubilla ni mubilla ni mo habdi baral mo ha yotti o anci ha woni man ko dilli anci kufa o wi madema hajaj wurtan ala mako hajaj do di yerdi himbe ya dakkitamo be dakkitimo enangge warti di bema ko be yata ho nyami nangge jemma daga be haban numo be tawi odo na ha be tedo be dana me dana be fina be tawa odo na fa nangge bo to ko do sobi jemma bo wala na fu bo be samti nangu be no gofa be samti be wi kai an do daga nangge tedo jota gam no to ha wonno mi non gabe yoftete min fotay min nangama min yara ma amma sey be jabe mo taw jota andi ko wadi hajjaj ka min nangge na o wi e mi andi dum wadi o wi hajjaj nan tabbe dum wadi mi ado seto o bariyam haje ma ko pat ha dunya do hande wala ko wi do bara sey min tan e mi e lalle andi ko na bike tam to den a ha ina go sam a hollay ay hada o wi anun Allah hoddiri ko Allah hoddiri ko wadan dari ne yofti mo hota o wito anne to mi dilli on hoti hajjaj accata on marani
mi jagata o bara wa bon gam am ni kam yare yam tan yalla be wala ha de yare mo man ayo so hajjaj hajjaj mo yusuf as-saqafi wato adibu wi arab jo on yora dal be jo bana ma ko lo kam nay jara yota imun zimu salim no nambari hibbe ha kur sembe ha be do wi'a arab en do kam be ay bana ma ko be habbi be bara mo do ha salori hala do dem ni ko on be bara ni mo fa amma der ko malato de wari ma ay do yindi de rol wasiya acca ni mo tobbi ti la do sale la do sale la do sale mo tobbi ni ta sun ko tin be kim be hala o yo andi be bara mo amma der ni ko ta jaba sun umbari ona ha waktu wa nel limi waktu kan program waktu utinna wonor tan wala mo fodi jitto de be ma baba be ma takku lego be do man ka o be sinti be ko non to amma de ri ko kan ko ngam kan ko anda mi do wi to wada no zaman de ma ko silman de jahiliya o wadi amma yora berde susna do baru do gonga bana hajjat kam enai de yari sayyidu sayyid jappo fi goddi yiko be yati hajjaji do waddi sayyidu do onni o yawa o yo nasibo sayyidu yotti o tan sayyidu jodi o jambe ba o ay masbuka no himbe ma ni o jambe sayyidu man sayyidu bo wi mo nane ma al jawabu ala hasabi suali masbuka no himbe ma o wi ismi himbe am Sayyidun Jubair Inna am Sayyidun Jubair Hajjaj bi aa Sayyidun Qusair Na wato gaddo bi wato heppado kango hoso bi aa gabtaro bi gewado Waiti yottaka na woni o yoti da be ma ko hala andal ni ayi hajjaj ma o modi bo to ay to malum do halle dikka ko koy halla duniya do do malum do halla nani ma go be no mon ka to halle ka be foda na mo aya be foda na mo hadisi Allah wi ni annabi do wi ni ay warta ay to amma to ye yotti ha to do ta fodi aya o foda aya a foda hadisi o foda hadisi de o famra na Obi an ka inna ma sha'idun mun kusairi Sayyidun mun jubairi sayyidun wallahi da da am burete andugo inde am buran ko mo bo andugo inde am Sayyidun mun jubairi ko dona tayam Hajjaj sey korti Obi sha'ita anta wa sha'iya ummuka nan no wudi mo fa ma ando adaptar da da mama gamtaro sai sa'ido nemo al gaybu ya allahu hu gayruka yanta mi gamtaro bi hita da da mi hita do kam bindu gaybu kam allah wa andi gaybu na an ya allahu hu gayruka do o wi hajjaj balli sai hajjaj ni wallahi la ubaddilannaka bid dunya naran talazza yota ka ayo wa ajabari ka kuma ko man ha annana ha wonti ori o sanja nan sayidu do dunya mo wonde mo do burti nan mo dunya ko o yaran mo nada mo hita laza nan mo hinte fandel hinte Allah wadi nda jahannamu jahimu hawi Allah zai sagar wedo o bi o acci nan mo baran mo sotire mo dunya ru o yaran o sakina mo der hita laza Sa'idu sayyidu law alimtu anna dhalika bi yadika lattakastuka ilahan ni andi to ni andi no hanne ko abido hama woni hama do woni no na ha Allah da andi re wal na Allah amma ko abido ha Allah woni wala hama wai be do ka be hutan na hutata sema ngu Allah Hajjaj do holla aw yidi holla mo andal tambini na mo be andal den bara mo kanko bo o to wi se to tambini Hajjaj be andal to hala andal on kam
Saya hajar diri mu sama kau.